kanko Tahirou Jamal Sindia Passama so wi ceerno ɓe calmini inde dental ngal fof inde dental ngal ko fof e dendagal minen jagganoɓe ɗo e dendagal kamɓe jagganoɓe ɗo ɓe gila altine le 17 e talata le 18 e alarba le 19 jagganoɓe ñande altine o e talata o e alarba o minen fof ndendi konngol gotol ndendi konngol gotol ko adi fof amin jafno ko adi fof eɓe jafno amin jafno ceerno no feewi eɓe jafno ceerno no feewi amin jafno dendagal dental ngal eɓe jafno kadi dendagal dental ngal no feewi ɗo ganduɗa ala ɗo fuɗɗi ala ɗo haaɗi jafnogol ngol ala ɗo fuɗɗi kadi ala ɗo haaɗi ko wona ɗum ko ko wona ɗum ko en tini toñangue en tini toñangue e pittali men en tini toñangue e dendagal alhaaliji e dendagal alhaaliji ɗi gonɗen e dow mum gonɗen e dow muɗum fodde minen jagganoɓe ɓe fodde kamɓe jagganoɓe ɓe temedere e capanɗe jeetati fodde temedere e capanɗe jeetato sa ƴetti ɗum aɗa wawi wiide capanɗe jeetati% sa ƴetti aɗa wawi wiide 80% o haydara waɗani koko jagga tan e toñangue e dow toñangue piya lebta nawa sokoya ko ɗum tan woni hen ɓe jaggaɓe e galleji mumen ɓe jaggaɓe e laaɓi e ɓe jaggaɓe e gollorɗe mumen tawa ko e gollorɗe mumen ko kañumen tan goni ɗo nde min goni ɗo e Madina Gounass nde komin jiiko min mi yalti leydi ndi o wi kanko o yalti leydi ndi min jii caɗele kono komin jiiɗo ko fodde dumunna moɓe mbaɗa ɗo e Madina he koɓe jiiɗon ko min meeɗa yiide ɗum o wi ɓe meeɗa yiide ɗen caɗele min jaggama ɗo min joƴƴine e leydi toɓo toɓa e amen toɓa e dow maɓɓe nangue fiya e amen ha nangue muta min guitte ɗon min joƴƴine e less caali nomin jooɗori ni min kaɗe hayɗanade kala biɗo ina gonga seeɗa ɓe ƴetta ndiyam ɓe juurta e dow mum so jomum nayima wayino janowo ni ɓe ƴetta ɓoggol ɓe piya ɗum ko kan gonka min goni ɗo ɓe gonirno ɗo e Madina he min nawa to kaso to nde ɓe nawa to kaso to kolda to minen fof konngol ko gotol alhamdulillahi rabbil alamin ko wiide alhamdulillahi rabbil alamina par ce que toon to min jetti to sabi to koldade ɓe jetti toon nde toon min mbayi kono ittaɓe e jeygol nawa aljanna kamɓe toon ɓe mbayi kono ittaɓe e jeygol eɓe nanna aljanna ko ɗum woni ko min tawi toon ko ɗum woni ko ɓe tawi toon min ñaagui noon ceerno nde waɗanta min duwaw wi ceerno nde waɗantaɓe du'aw ɗeɗo lebte e ndeɗo tampere e ngeɗo toñangue nde Allah lomtinanta min ɗum jaam wuuro jaam arta e nder wuuro nde Allah lomtinantaɓe ɗum jaam arta e wuuro he par ce que ɗum tan ittata ɗum ɗo sabu ko ɗum tan ittata ngeɗo toñangue jorto moƴƴoto Allah eɓe jogui noon jorto moƴƴoto Allah so ceerno duwima so ceerno du'ima duwa o koko jaaboto inchallahu taala amin jogui noon eɓe jogui noon caɗele won yimɓe ɓe ganduɗa gueɗe mumen wonko heddi keɓtani o wi ɓe cuusa joɗade e jeece moɗon min kaala taw ko wodani amen ɓe kaala tawa ko ɓe kaalata ko wona ko woodi e maɓɓe min cuusa kadi joɗade cuusa kadi joɗade min kuccira e makko ɓe kuccita e maɗa taw ko min poti haalde ko taw koɓe poti haalde ko taw ko fenade min cuusa wadde ɗum tawi min mbaɗi ɗum moƴƴata e amen moƴƴata e maɓɓe ko min jaggaɗo birgar to o wi ko ɓe jaggaɗo birgar ɗo hay goto ɗanotako mbaalata ko rufde e men ndiyam ɓe mbaalata ko rufde e maɓɓe ndiyam koɓe fiyeteɓe ɓe jogui ko pistolaji maɓɓe ɓe jogui ko fetelaji maɓɓe to jooɗiɗa ɗo ɓe gara ɓe piima e hoore sa haali ko ceinture maɓɓe ko ceintiraji maɓɓe ɗin ɓe ƴettata ɓe piima piima hay so tawi aɗa yaaha ceintiraji
kafti ɓe ƴettata ɓe ɓeeji mum sa waynima aɗa yaha hebloyade sa waynima aɗa yiɗi yaade hebloyade ko ɗiɗo daroto e damal he ko ɗiɗɗo daroto e damal he ɗiɗo degginma eɓe piima ha jettoɗa damal ɗo heblorde naddema taronde naddema heblorde nde e yaltunde oya fonma o fiima dewɗo heno fiya deftude heno fiya ko ni min goniri ɗon hano min gimmori ɗon ni eɓe kaali haalulaji kewɗi ɗin haalulaji noon min cuusa haalde ɗin eyyi ɓe mbi ceerno jeeya wuuro ngo kamɓe kaali ɗe ɓen ɗo onon tawa ceerno jeeya wuuro ngo ko jomay jeey wuuro ngo so Allah jaaɓi mamin gandino on bonani niide mamin deglu on ha mbiyon cooj kadi somin ƴetti téléphone aji mabɓe emin nodda jinnaɓe amen ɓe mbaɗat numéro ɓe mbaɗat ko arisere eɓe keɗo komin kaldata e jinnaɓe amen ɓe woni hen woɓɓe jomum nodda joom suudu mum ene haalde joom suudu mum yo adda ɗum kassari mum ɓe gacca ɓe jaaha ɓe nodda joomum ɓe kalde joomum ɓe garta ɓe mbiya min kalde joom suudu ma wino en salminma ene salminma ko noon walla battaji amen ɗe so gari ɓe guitta ko yoni hen ɓe nawa ɓe ñamoya kassaji amen so gari ɓe guitta ko yoni hen ɓe jaaha ɓe ñamoya ɓe ƴettata koppu goto oɗo rang no wayni ɓe ciwa e kas goto o yara hokka o yara hokka o noon hamin pota koppu ndiyam kadi oɗo yara hokka o yara o ha koppu o gasa façon lebtata fof ɓe lebtiɓe café si woodi ɗiɗi café café ɗe so keddima ɓe dufa e sukaɓe ɓe café oɗa siwo ɓe dufa e amen so ñamde nde heddima ɓe mbattata koye poubelle wal e ɓe jaaha sa ɓe jaltina ɗum boowal min cuusa haalde so bool goto joƴƴinama e noddata ko 6 personnes jeegomo sa fuɗɗima nokkude seeɗa mbima ya immo ɓe nodda ɗiɗo jeegom woɓɓe ɓe nokka puɗɗa nokkude seeɗa mbima ya immo a suusa haalde min ko ni min goniri ñande wetata eɓe gadda min de eɓe nawa min kolda kon ndi Umar Baba Abdoul Demba Seydou Baba Abdoul Seydou e ɗumde ko sukaɓe ɓe kaali ɗo ko noon wuuri noon kamɓe kam Allah ɓe keeɓino nadde nden yiide sukaɓe no goniri ni ko wi caggal lebte ɗe ɓe lebta ɗo ɗe ɓeɓe ñaagui tan no ɓerɗe ɗe mbayi musde ni mbaɗa hen du'aw haɗum iwa e ɓerɗe yimɓe he sabu ko hunde muusde no feewi ɓe mbawa ɗum jangtade e yeeso maɗa kala ko ɓe mbi ko ɓe mbaɗa toon ko muusi ɓe kamɓe ɓe tawi ɗum toon kanko o yeehi toon ha o tawi ñamdu maɓɓe ndu no yaltine boowal caggal nde o dugdi e maɓɓe o forsi ha ko ɓe batti addude bottaji hay ɓe jaɓatano bottaji nawe to o daro ha sukaɓe ɓe o yiya eɓe pecce eɓe ñaama nde o wiima noon oɗon mbawno min addande ko femborte min femba sukaɓe ɓe taw wona no fembirɗon ɓe ni eyyi o wi ɓen jaabima wonde ɗum ko golle amen a haalanta min ɗum ɓe tendi ɓe laɓɓe ɓe tembi e butelaji sisoji laɓɓe e butelaji e comme butel kelɗo ene kaala hunde ɗon mbi noon ɓe mbi de wona honon mbiɗon e ko noon ɗum woɗɗi kay butel kelɗo tindire hen
o wi ha caggal nde ɓe dawata nde o wi chef o sukaɓe no tampiri ni beele ko nawde ɓe ɗe woni addude jaam o wimo ala ɗum ko golle maɓɓe o wimo hanki nde battiteɗen haaldude ha 11 heures jamma mbiɗon min komo on gacciɓɓe o on jamfima ceerno on jamfima wuro ngo on jamfima dental ngal kono noon mo on jiyoyi ɓe nawi sukaɓe ɓe en kanko Abdoul o haaldata e maɓɓe ɗum kanko Oumar o kamɓe gendarme en ɓe o wi ɓe oɗon mbawno addande ɓe karuji bisuji sabi ɓe gona robelaji saka eɓe jolne e camion ngaji gendarme ɗo ha Kolda 40 kiloji temeɗɗi ɗi ina woɗɗi e ɓeɗo sukaɓe ɓe ittuɗon e nder galleji mumen juuɗe jinnaɓe mumen emin ñaagui oɗo musalla ɓe ñaagui waɗa min duwaw feewi holko ɓe tawma an mi kawram ko min immogue min artake heɗe nangi ɓe law min guesa omo arta kawre mabɓe lawol ko ɗon ɓe nangi ɗum